Voilà, Yacine, notre demande concernant le GMR. On va un petit point avec M. Diop, Tawa de Tawa, on a ligué, on n'a pas eu de la wall de feu. Malgré tout, on dit premier pas, il a dit deuxième pas. Si vous voyez, elle n'est pas Mounsara. D'accord. Il les a mis dans le doute. Hande o ɓe jooɗi koye hokko ɗo pamirta wona ɗon tan kadi o haadata ma o yaha galle yero Voilà. il va alterner les deux taw jiiɗa e pistuji goɗɗi cariɗi donc adda so won information kadi jiɗɗa hokko tan pour wadde mo rassuré wonde ligguey o nana waɗa avancé kalnam takko ni haqqille makko deeƴa presque ko contrat woni hakkude meɗen eyi min cikkomi tan on dañata décision yam kala ko mbinoɗon on mbaɗi ni aussi suis en train d'accomplir ma mission j'espère mais ko ɓuri mi welde hen woni mi jaami to Bam Zahra garmi en tenue traditionnelle bon mi o toddi kam jungo gabona ɓe mbaɗi s'attendait à autre chose depuis mbo bombe o waɗi choc c'était super excellent ɗum ɓuri welde très bien donc vous avez raison aussi il faut que mbaɗen alterner de maison bien sûr donc en tout cas moi je ne fais que exécuter Baba ɗo selli mbaɗa tan mi ɓooyi ɗo noon ɓoyɗo seedde ɓooyi ɗo seeɗa kay komi jaltude guila subaha mbaɗa jino course ji mbaɗannomi ko hen nomi guila subaha gonka ɗo selli wona wona selli kam jam tan ko wis ko jaltuɗo welti mbaɗa tan ɓe jam tan kay addeji wallahi ko mawɗum yettira Allah sona bon mbaɗa sohlunoma seeɗa baba bisimilla bon par ce que ɗeɗo balɗe mi tampi no feewi tampere nde noon wona e joom gallam iwiri wa sa taw weeli Allah tan o mona toppiti kam haydaram mankani kam kono baba probléme o ko abda nan tampina kam abda nan abda oppat baba hami lelde joom gallam hedde 3 heures du matin fay 4 heures jiya abda nodda kam téléphone jiya abda nodda kam téléphone no waɗa kam dérangé mbaɗi meggino mbaɗa faye cuuɗi mbaɗi meggino mbaɗa dogo mbaɗa faye tarodde feccere jamma o tampini kam o mona tampina ménage am to ngomi ɗo mi ñamata ko yani yam mi ɗanata ko ha hooram ha mi ɗanata ko jamma mi ñamani mi yarani mi fijani mi jalani ko mbaɗi mi waya tan ha hacci hanki tan donc je suis à votre disposition kala ko miɗon kam tan jamberam jogui mi soppa Voilà. garde la pêche
garde la pêche. Or, hésite. Si tu as un doute, tu m'appelles. D'accord. Yacine. Alors. Kisma min wima haalam heewani ɗon min objectif am ko ɗum tan cohlon goɗɗum ala. T'inquiète pas. Tant ko oɗo debbo mbimami wonde makko min ko jinni kon waɗum heɓde donc il faut qu'elle dégage. T'inquiète pas, ça on va gérer ça à la meilleure façon. Donc maintenant, bidi totakam horaire aji yero hol heure uji ko heewi yaltude hol heure uji o heewi wonde galmi beela mo ene heewi ko yalta. Voilà Kisma yor mi haalanma ko ngannduɗo e makko sabu duuɓi nogas joyi wona balɗe nogas joyi il bouge pas beaucoup o heewani yaltude galle no feewi sabu aɗa anndi liggey makko kanko ene waɗi tan juuɗe ɗe o fawi liggey makko parfois mo waɗa des contrôle hay ɗum ne parfois il peut le faire sur place kon ganndumi kam han ganndumi mbeɗe laaɓa kala to wawi yaade tant ko waɗani voyage yaade partenaire uji makko 19 heures kam futa ɗum tawatama ko galle to wawi yaade fof o heewi yaltude À peu près 19h, on va dire. to 19h, 20h. fof ko garton futoro koye juuɗo o noddinte koye nder galle he tawaman ɗon e o weddi ko noon omo yalta mais parfois aussi o yaltata par ce que liggey makko mo wawi wadde ɗum sur place. Zahra kono mbirumami ni tan ɗo ɗo jooɗimi ɗo Abdou ari ha ɗo jooɗino Abdou ari ha ɗo e galle he o ari ɗo min kaldi koye ponno haaldude an ko téléphone nodduma min joddima min kaldi o haali hono kalɗa ko min kaldi noon hamin gardi hay nokku min maddi malab waari ko bonnude kono noon ko aadi ko o wawana ɗum Allah wallatamo e ɗum min noon mi hollimo wonde yoya kala ko addi mo tawɗo wona an e makko ko min e makko. min baaba ɓuri kam musde hen woni Abda dow serata kam de wona ko ɗo mbaɗɗen téléphone o mais libre mi haalnimo ko mbisno jooɗi mbaɗa jooɗi aɗa jooɗi o wi mi seerimo wona ɗum o wi hay ɗum mi haalnimo o ari ɗo wi wonde o serani mbimo mbiɗa certani nde wona min goto ko joom suudu ma ne jooɗi miñum ne jooɗi nuɗɗa téléphone mbiɗa woppi dande so arti ɗo hannde wiya serani a wi malab o wi malab mi wiimo malab o yeehi ko jimmi widama koɗo gonnoɗa ɗo ene gonirnoɗa ni ya wooru noon jooɗorɗa noon jokkoɗa e haaju ma sa yi kala numéro mo noddirma ganduɗa kanko wanmo listinoir so tawi o noddima e privé oto ƴettu otoɗo feere ha yerotina ɗum saabu so yerotina ɗum haysoko fenade joni fof mbi seedani ma hulde go wawi yakkana xel on wawi nan ɗum kanko yero haysoko fenade haqqille makko jiiɓo waɗa feere moftaɗo ɗum e ma ha min Abdou min gayna ko min to min payɗo so tawi ko saygal o yeeyata e bonanagal kala ko addimo tawɗo min mi wona mawɗo mo sukaɓe mbaɗata ya garta de haala ka hande seera janggo e seera min mi wona won mawɗo mawtama ɗo deñu hakkille ma an wonde moƴƴi to ka ñamloɗe walla ñalto hen ala min ke baaba to momi ɗo kay okkutani ñallo ɗo hande aɗa wawi ñalɗo hande jewda e sukaɓe hakkille ma arta Ha célibataire. joni kay komi célibataire wadde a cakinani ko an defanto hoorema a wawa yaade restaurant coroyɗa ɗon ko ñamda accu tan mi fewno komi ñamata mais quand même aɗa yiya des avantages eko fate safara mo eyi mbiɗa yiya no fewi noon joni holko woni solution resa debbo goɗɗo ou bien addoytu Dieynaba ha joni a fatat Dieynaba ou bien resa debbo goɗɗo ala yoro an a majjani ko Yasine bonni hakkude ma e Aissata
jeewoma adan gila nden ha joni an a resi ga yasin a resi zahra mais min mi yiɗani hay goto sino Dieynaba tan mi yiɗi min mi yiɗani hay goto Dieynaba tan. c'est vrai que so taw ko haalde gonga gila nde mi resani yasin ha joni hakkunde ma Aissata ko tawi ɗo hakkunde ma e Dieynaba hakkunde ma yasin kadi tawi hakkunde ma e Dieynaba hakkunde ma Zahra aussi mais aussi tu sais que kadi sahaji wona noon jiɗirɗa noon affaire uji ɗi jarata no yarata ni tan rewrata hen mais inchallahu rabbi mi yehino toon min jewtidi no feewi mais je sais très bien que ko haalaka musnoma tan kono kanko ni adana e ɓerde makko a meeɗa iwde e ɓerde makko ko heddi ko aɗa andi ko mbaɗanma conseillé c'est tout juste mbasa perdre de valeur ma so wima mbasa perdre de valeur ma par ce que gorko ala so wona valeur mum gorko ala so wona konngol mum ko waɗatno ko waɗi ha paari a haalnimo gonga o mi nani noon jamma e ñalawma aɗani yaha toon mais c'est tout juste pour vous rafraîchir un petit peu la mémoire tinno mboɗa andi a wawa jooɗade ñalawmaji ɗiɗi tawa yiyani Dieynaba mais ko heddi ko sehla jinmi ko teddina becca ma jaltina goragu ma tigiri giri ganda aussi que c'est pas la fin du monde ɗum ko goo il faut avoir la tête sur les épaules et les 2 pieds sur terre hoddiro yarata tan koye mbi juutu ko heddi ko foof ko mere ko ma dañanta ɗum feere et je pense que tu m'as bien saisi copain a haali gonga mais Dieynaba simi yimo tan berndam welat min dal walla waɗa feere ha Dieynaba ruttoyo e nder galle ma waɗ Okay. Naam baba. bébé Aïssa yaatal gardi kaaliɗo o yi ko galle yero ala ko heddi e ko mbaji mum ɗo ko fof kalde ko tiɗɗo hoore mi haali jamma mi haali ñawlo mi haali sof mi haali kihiiɗe noppi malaaɗe pulla koye hoore malade sa nanani yumma nanani bamma nanana yimɓe woɗɓe o hirote toon bébé Aïssa o wi ko bébé Aïssa bonni dewgal yummum e bammakko haɓe namodirde hen e neɗɗo noon so sisi haala on min wawa bonni dewgal yumma e bamma sabu yero jibinanima cokkuɗe ko fawante wadde ko nani bone koyngal noon so ñallinani wallinani yaɓa guiye hay ko wona guiye mi sukayɓe joni fidde hoore ɗum noon so yasin ari tintirmo ɗum o tina on kadi inchallah baba e sukayɓe joni min kaalidu guel cukalel wadde o nani ko fotano nande oɗon eyi de ha yasinara inchallah baba e kay sara
Wow, Bronde Heg. Ah ouais? Non, autre chose. Vous voulez Heg? Ah, An yero change ça de. était non, mais nyama tan, mais da ban. An jodi korka bara do radio de. Ah. Ati wonde jigale non, joni mi horat de. On sen ban vous voulez Heg? No, joni kam mi horat. Ah ouais? Joni mi horat. Ala siftor den sen kori. Ide be ba bulay ni. Allah eske. Salut, Allah ya hoyen. Machallah. Chuka? Nan don. En fait, Moussa. On ko hawi kam seeda. Sahaji. Zahra. Zahra jom suudu men. Zahra. Omo jaabode appelaji di ganduda o suudat kam do. Ah bon? Ah. Tu trouves pas ça louche? C'est louche. Futani wande. Jam. Ba jamma e nyalawma fof. Comment ça? Mais non, c'est ilam. Oto yaw parce que hande sa ƴeewi téléphone fewni bonni ina waɗi positif ina waɗi négatif mais c'est pas normal debbo desa ɗum c'est pas normal mais hande sa ƴeewi hande aɗa wawi ƴettude téléphone makko aɗa mbar wona juynito téléphone makko Non, tout ça. aɗa wawi ƴettude téléphone juynotoɗa neɗɗo mbaɗo Moussa ara juuma nuldamo message jiya taw wona konko nulda waɗa erreur kadi janggo e jaam kadi dañda e probléme makko donc ɗum tan min kala kaɗa waɗa hen yaaru hen jaam mbaɗa anduma noon an pourquoi tu es trop dangereux hunde fof ko seese jarata seese étape par étape jarata ha jagga neɗɗo an sinno ka policier gonnoɗa tu es dangereux En fait, ɗum hawnani rani ko hawi kam hen sahaji appeludi ko 2 heures du matin wonata mi yeccito mi yiyamo o dog o naato e taroɗo mi o naato e dow to salle de bain omo jaabo o artan o sikka taw ko mboromi dano taw mi danaki kadi o arta wiyatama haydara o arti so arti o wiyata kam haydara au début téléphone makko wona to wona nokko sur sonnerie mais depuis appel aji no naata jammo téléphone o ko sur vibreur o waɗat ɗum so vibri o ƴetta téléphone o doga o naato e taraɓe o haala ɗon 5 minutes ou bien max minimum 1 minute o arta o lela o haldata kam haydara minenne aussi min nandotako mo holnon ɗonnoma par ce que mi yiiɗa wonde tan trop curieux voilà kono no hamni ha mais momi haalano hunde de hande position mo gonɗa o halpulaar en mbi dogi kirso hawre kuttowo Den kali ni hade mo woni hade mo ko ada andi ko woni ada ko jinni haalande kali min ala to man mi jam saka bon akuni kadi ya gor ma Aisha ngi ko paal ay ko ngapa mi gogo ya Aisha ko ngara ada no way mbim kali no gogol ma Aisha way wade fu haadi ma la kali ka chukale kali tukuno de doma wopu jam an gogo Aisha wona da joni mbim ya foftina ada ko jinni ko wona chukale ka da place chukale kali to an gede mo do nata ha awata ko ni an programme yaay hakuna ma baam kala no way wade ko gogo ya Aisha seytane ko nan haali ma la kali hande don batti to den haade ka do ha waye bibi foftina biya ma hakuna me bamma ko Allah gayni gorgol ma haadi ma la say o non do o mo kandi sama sabu ko an do jam gogo rek ko wiata
Antonio. Merci ya. Antonio. Merci. Hay so ko pamare ni ko bamande di me do. Jolu ko taban me ko hakul. Hadu ma ala. An ya hadu ma ni ya. An da kula. Ni. Oh, Allah se do ni. Oh. Je. Ni halta ni. an hande ka dogonnoɗo kirso kawruɗa e kutto kala kada yaaru hen seesa téléphone aji hande c'est sensible wonko debbo wawi haldude yumum ko wawa haalde yesso joom galle mum wonko joom galle wawi haaldude yumum ko wawa haaldude yesso yummum heddoto noon an hande so tawi wonno mbaɗiɗa kadi a dañi probléme e Zara wiyete ko ala ɗum natti wonde rewɓe koye an woni il faut faire très attention jara hen sese aɗa wawi ƴettude téléphone mo kadi janggo e jaam wooda erreur garɗo e téléphone taw ko message uji ay hande téléphone aji no mbayi an duka hen kaɓeɗa hen mbaɗa hen wone gueɗe wiya yero ko ni way yero ko ni way tawa an ko mbaɗɗa ko mina sino ɗon je vais réagir mais kadi heten jaw c'est ça qui me tracasse mais haydara artir hen hakkille ma tan gartira jabbere ma actuellement probléme ma e Yacine tan yonimo probléme sa waddi hen goɗɗum tan a tampat tampinaka min sa yimi jooɗima e ndiɗo leydi ha joni sehilam ko sababude ma sababude fittanuma tant que a wonani stable hami anda yero monami e stable jalkade miƴa mon frère no wimi Yacine a waɗat sob tan Yacine tan jiɗɗata ɗo sehilam ɗi wallam non a famani c'est-à-dire ko kalɗa ɗo henna ko ɗum woni probléme o en fait mi yiiɗa duggude e makko yimɓeɓe nattat yiide sikki gonɗo e maɓɓe ɓe joni ɓe mbiyata ko min woni bonɗo min woni voilà mo jogata debbo min woni joni mo yiiɗa jogade galle mum min woni koye fosde gallam ɗum haawi kam so haaji mboɗo yaha hamɓe wiya mboɗo laawo mais automatiquement so on miijo arta yiyam tan mi yeedat ko no américain ji mbiyata down c'est yo won lestan hunde fof yo won less parce que mi yiɗa artude deuxième probléme mo Yacine tant que règle lani mi yiɗa eɗen naata e probléme aji goɗɗi ɓe mbi noon ko soyni ƴiwonde wonko gujotoɗa so ƴiwonde saayi a tampat ɗaccitmo hakkille makko ɗaccu e ko waɗata ko jara hen jam ka neɗɗo teyɗo ka joom hakkille sehla min mbaɗanduma o anda tan kono so andino inspecteur de police mo woni ɗo baɗirowo seesi jarowo seesi yero mo ganduɗo randi ko weeli kam e maɗa encore une fois mboɗo wonma remercier no feewi c'est normal sehlam c'est normal par ce que oɗo moment mo garɗa o fait hande sen dañani oɗo conversation ndeysan hakkude men mboɗo wawno lawade hande e jamma hen mais anda ni ko mbaɗata c'est normal te mi yii kadi aɗa tampa sababude am mi yii kadi goɗɗum kadi ko hanki so voyage o yonti ya on wasa jettude probléme uji am aɗa watta ɗum e maɗa mi yahani mi tant que yero joɗaki a wi alhamdulillah rabbil alamin Yacine wi alhamdulillah rabbil alamin Zara o mo ganduɗa hande mi jagguirimo kadi sababu nde Yacine ko yeehi o wi yo Yacine arte galle o et pourtant won sikkoɓe ko Zara wi yo Yacine yawalo kanko waddi mon kono hande oɗon suka debbo min mi jagguimo mi yiɗimo mi yiɗirmo min no jiɗumi Yacine de debbo fof mo desɗa ko jiɗɗa mbaɗa yiɗi ma yiɗa noon aɗami haaju rani kon mbaɗen commande ko ñamden mi winoma nane noddu suka debbo voilà ok kono yino message o écoute Zara c'est pas à toi de me donner des leçons de morale wona an wiyata kam mane noddat mami à n'importe quelle heure je peux t'appeler anandi somi werami nodduma ñalawma somi werami nodduma jamma parce que tu m'appartiens an haalanam goɗɗum way n'importe quoi. Écoute, tout ce que j'ai à te dire, Woni, soit tu viens. Anani, ça y est, dit Jam, tu viens me voir. Ça a ranimé mes arrêts. Zara Hedomi, tu sais très bien de quoi je suis capable. En tout cas, je suis Maya Ara. Ça y est, dit Jam, à la résidence Tawanton. Ça y est, Jam, non, pour moi, je viendrai.
gorko yow wi on espèce o widdima nangue ɗo de voilà debbo tu m'appartiens. Non mais écoute, comme il nous demande quand même. C'est pas à toi de me donner des leçons. Comment mi wide mo woni ya ar sa yidi jam ar sa yida mi tawma ton un point c'est tout. D'accord. Soyez tawa.